kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma pulla ummodo pulla fota pulla ummodo Sénégal fulbe ndendinen pulla ummodo fuda Mauritanie ndendinen arpotten pulla ummodo pulla fota pulla ummodo Sénégal fulbe ndendinen Galati Janet Sar Hadare Salhado o surprise kam ko Jompini TV la ilaha ada fat botari walla jogi follere atawi kam bel suba follere tayuri bismillah mon o surprise kam ko a defar walla ka defantede min defar wadde jehe hollam waaj to no defirta min defar Janet Sar min defar da do la ilaha illallah kono Tidiane Sar defirta dum ne hande mi haalan ma tawda do ko barodi ma ko defda maro e liddi tan te ko dum urmi yidde non follere de non follere de gonda koy lawjude dum ko lawjude ay way dum do yebo pindi tibe no mbay ay bude ni maro e liddi mi hokki en Abou Samba Diop Abou Hafsat Kumba Hamme mi hokki en Dawda Moussa Dia mi hokki hen yebiyankobe pindi tibi fofu foti elember andudo ardo hande barodi ma dum defa do hande maro liddi odo surprise hawri gade barodi maro Tidiane Sar alay sago ngareda jeeweda e galle ma holno mbawirda Tidiane Sar e badde émission Tidiane Sar e joda tan wada maquillage uji nyanto ha yoda fiya koketaji mum dum non eden gandi émission men émission arpotten alay sago ara fotta e debbo biyetedo Tidiane Sar debbo mo horndal ndeysaan a jeewen holno waawiri holno jodorto holko wadata e galle makko so fini dum garno den jewta weltima non no feewi do ko bobel de dum ko bobel wondo ko gunata do nokkos dum fo koy maro he fay koy maro ne he tan tay Tidiane reno yebo be pindi TV hada mabbe biide yaddan be gedal mabbe so mi andi non ara hande ko bana taggina mo rek e kono neddo maro on kewani neddo no foti ni tan defat kilo maro wala bismillah mon mbani handan tawi debbo tubala def maro liddi kono do joni to tolni da ko ka takkido do joni ko mi takkido voilà joni yimbe sur inshallah baden nakko so surti tan asora e liddi maro ko liddi di nder walla non ala en gam min bam tikra ko wa defde min bay defde andane so surti no batta bi after liddi di mi wadet nan nokkoso e bara ha boye mi itta liddi mi sora sora wona non defta ngorto ma rane o tal non tal tan ko ala hay wana bande rane o tal ko maro ko kawo wiidi ko kon baden rane o tal ko dum non baden di yebiyankobe pindi TV on calminama on ñaganama moƴƴere Allah eden gandi émission men émission arpotten kala saha en bi ne fotta neddo kala mo wawi fottude fof non e nalankobe saka non jeegi pindi TV eden gandi wodo debbo mo horndolde mo kuccindirde kanyum tigi jeey pindi TV adi kadi e pindi TV mbaɗen yebo pindi TV so jiimo ma gandu tigi oɗo debbo machallah wona émission tan wawi ɗum noon tomin jotto Tidiane Sar bismillah mon ngare jehol dow pofto ɗon haɗa mi deftude barmo joni inchallah Allah jaɓi bismillah ko andi hen ɗo inde hande mi weltima hande argo Salhar ɗo e galelam he ɓuri weltade bismillah ma Seydi Sall aɗa heeɗo ɗo na eɗen gandi ko noon ala basi fof ko hen
sonko heen subalɓe noon dottituno bottaji mumen kilin ga booluji ga fof tan eyi caggal nde garɗen tawɗen Tidiane Sarr ne defa bottari ndi tawɗen komo jogui follere makko mo ɓoolta garɗen kadi jiiɗen barmo ne takka eɗen gandi joni joni o omo rotta maaro ko hankkadi koye bottari paaɗen so Allah lamɗo jaaɓi meɗen ƴeewen no Tidiane Sarr wawri maaro taw kono wawri émission ngaji ni kadi ko maaro koko noon wayi walla wayani noon hande dal ma lab so welani kadi momi haala noon oɗon yeeɓiyankoɓe so Allah lamɗo jaaɓi Tidiane Sarr maaro ranewo tal o defi joni joni o noon mbaɗandi bandiraɓe onon fof bisimilla moon on gammirama e bottari Tidiane Sarr jom Pindi TV machallah ndeke wona jewte tan o wawi jewte belɗe ɗe eɗen gandi saaha so tawi ka debbo a woni aɗa yewta aɗa waajo kala saaha ko mbajotoɗa ko jewtoɗa ko yo tawne tawe e ma ɗum noon tawama Tidiane Sarr Tidiane ɗum ɗo de nguɗo lingu julfuɓe ɗe mbiyata ko no mbiyatno nguɗo lingu kadi ne waɗi inde mum de komi jejjiɗo wannoon hakkilo woni koye illeer e illeer ɓe mbiyatno andu yata wona maaro ko jagguma tan ni haɗa iddiri ɗo ɗiɗi hakkille o ko ɗum woni heen ko noon machallah nguɗo lingu ɗum ko beur laasi la ila ala ɓoccon noon yiddema ɓoccode nde Tidiane Sarr waɗi erreur noon min ɓoccode tan jiilotoɗe ɓoccode tan jiilotoɗe yiddema ɓoccode nde ala ɓoccode lingude ma wood wiɓe ha Tidiane Sarr konnoma bismade kam ɗo ɓe ganda noon rubisal koko betti Tidiane Sarr fansi Pindi fof yoɓe garso ɓe gottowɗa bisimilla mabɓe kamɓe fof ndeysan liggornanam haɓe jiiɗi Pindi sukkome ɓe teddini Pindi kamɓe fof bismama e bottare ɗum ko kanje ndeysan kanje ɗum ko jahatu la ilaha est ce que Aissata ɓi Mody Mbodj a luutama ɗum ko ñama ko ɗe o cowi noon Abou Samba Diop ko yiɗi koɗo maaro hokki palaɗo kawma yenirimo Tawre Moussa Dia saɗa yiɗi koɗo maaro a feroto ɗum ko woni fatade ɗum ko fatade ɗum gamaɗa andi minen wurama min ko fatade min ndemata min mbawa defde taw min mbaɗani hen fatade dal ndeysan waɗi fayda de ndeysan ɗum ɗo kadi ko batayse ɓeydi longere fuutankoɓe mbiyata ɓeydi longere suppuɓe ɓeydi longere ndeysan Tidiane Sarr ndekete yeeɓiyankoɓe Pindi TV émission men émission arpotten hande pottuɗen koye debbo mo horndolde a tawa noon ko ɗo e galle makko gila mo taala o rotta sabu sona ɗum so waɗaka ni kadi on mbawi wiide Tidiane est ce que soodiyani bottari ndi on paami kam o soodiyani bottari la ila ɗum ko suul wiyete ɗum ko suul Kadia Samba Sy hakkillaji mon fof nani hen ndeysan joni heddi niɓɓa gawla en falere nde gatto mami ɗum armi adda ya addo e follere nde ɗum ko boɗe ɗum ko boɗe ɗum ko woni jaɓɓe ɗum ko jaɓɓe ɗum kam ko waɗi nani buuya minde sagam tan ko hankkadi yomin nokku janat ittumi way ɗum ne weeli de riga heppi Allah nandi sagam tan ko yomi wiye kadi ballo war jab tan nde puɗɗoɗen émission meɗen ɗum ko boge waɗi fayida de noon Tidiane Sarr mataw joni heddi en tan ko ɓallina gottoɗe mi ƴeewa ko welata en ko mi haalna ɗum yeeɓiyanko piɗɗiti saade ɓe mbawa wottade hen bisimilla mabɓe ballen min komi keyɗuɗe de Tidiane bisimilla mabɓe ɗum noon en gottima bisimilla moɗon yeeɓiyankoɓe Pindi TV somin gottima min gayni noon so Allah lamɗo jaaɓi hippit bottari ndi Tidiane Sarr bisimilla moon onon kala yeeɓiyankoɓe Pindi TV hay goto mon ɗawaka e bottari Tidiane Sarr ni kono kam mbaɗandi ko bottari wandi fayida saabu ɗum ɗo eɗen gandi ko laasi tan oɗon paama eɗen gandi kadi ɗum ɗo kadi ko ɗum ɗo baɗɗo fayida kadi ko lingu beurre
mbaɗa wiya andonde de lingu ma ngu ɗum noon bisimilla moɗon yeɓiyankoɓe Pini TV. Machallah Tidiane Sarr Jomum Pini TV jam dow jam hakkunde jam lesdo ɗum yakson ɗum yak pulaɓe machallah mottare ni weɗi dolde jam madame Darame. merci bon appétit noon yeɓiyankoɓe Pindi TV eɗen gandi ko émission men émission arpotten mo mbatten ɗo e Pindi TV kala e saaha émission noon kala e saaha ne fotta e neɗɗo kala bawɗo wonde kala mbiɗen tan ko kala ko woni ɗo e nder leydi Sénégal ha kona e leydi Sénégal arpotten ne wawi fottoyde e ma kono ɗon ɗeɗo balɗe ƴeftuɗen tan ko koyɗe meɗen ɓordiɗen paɗe men tawoyɗen yontaɓe e galleji mabɓe goto mabɓe kala holno joɗorto e galle mum holno lelorto holno defirta holno pasirta holno wuppirta alay saago mbadden ɗum e yontaɓe kala e saaha ƴeewen holno ɓe mbawri ɗum noon eɗen gandi hande ñalawma hande o garɗen ɗo ko galle Tidiane Sarr debbo mo Horndolde nde garɗen nde nden tawɗen mo ko saggino bottari ndi ganduɗen wona émission tan o wawi joni joni o noon caggal nde gottiɗen bottaji belɗe ɗe jarɗen ndiyam ɓuɓɗam ɗam joni joni noon eɗen kuccodire debbo Cuballo debbo mo Horndolde namdademo holimon Tidiane Sarr caggal nde calmineɗa calminɗen bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV foof en calmini Abou Samba Diop en calmini Harouna Moussa Dia en Daouda Dia kamɓe kala ɓe calminama en calmini kadi technicien ji men jogorɓe kadi fewnude kaɓirɗe ɗe ha feewa kamɓene ɓe calminama hay goto en ɗaccani noon tigui Rigui Allah jarama a jarama caggal nde jettuɗen Allah julɗen e Rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam jettuɗen nene e baba noon kadi jettuɗen seeremɓe men woni hilifaɓe men diine weltaram mawde tigui huccidde maɗo hande e surprise jalɗo kadi mo garɗa ɗo e galle ma tigui sa ari e galle miñiraguel ma Tidiane Sarr ko galle ma no beltoɗa foof ko noon natirta hen ɗum noon sa waɗi kam surprise wonanta kam ko hunde welde no fewi salminde bandiraɓe tan e weltanade ɗumen somi arti kadi e namdal ngal namdiɗa haalde hoore muɗum weeɓani kono mami eto hen seeɗa tan e hakke namdal ngal namdiɗa ngal Tidiane Sarr jibina ko Horndolde mawni ko Côte d'Ivoire jibina ko Horndolde mawni ko Côte d'Ivoire arti kadi Horndolde ɗo kono noon kadi ruttiti kadi e ɗannungal kadi arti kadi Allah artiri ɗum kadi ɗo ha ɗo e Dakar gartumi ɗo e Dakar ko 2017 gartumi ɗo e Dakar Allah waɗi ganduɗa neɗɗo noon ko ganduɗa ko yahata ko eko Allah hoddirta eko Allah kadi ganduɗa fese e dow hoore mum ko ha hande woni ganduɗa ene yalta e ayoji piñ ene yalta e ayoji télé ne haala woni Tidiane Sarr jubbandemo seeɗa hen tan ɗum ɗo eyyi wadde on won Tidiane Sarr ko jubbande kadi ko jubbuɗa ko ne waɗi fayida no fewi eɗen gandi noon télé Pindi TV diaspora naɓe jejjitaka hay saaha goto eɗen gandi ko dolni Pindi TV haaɓe jeeya hen e kamɓe noon e wonɓe ɗo ɓe foof kono noon aɗa andi so tawi a ummima ɗo a yeehi caggal leydi ko an ɓurata yewede yidde yebde ko woni ga ko humpede ko woni ga e galleji men ko ɗum waɗi kala e saaha haaɓe jeeɓa ko woni ɗo ko kadi Tidiane Sarr en kala e saaha ne jewtaɓe jaɓani ɓe jeewe hay saaha goto Tidiane Sarr noon wi yeehi Côte d'Ivoire wadde an a meeɗi ɗannungal hay so tawi ko seeɗa aɗa andi kadi ko woni e ɗannungal ko nownoma toon ko dewgal walla ko an tan ƴeftuno jubbol ma jaaɗa ɗanniɗa eyyi jawgalam Côte d'Ivoire premiére par ce que nde nawmi Côte d'Ivoire premiére on saaha mi wawanode hooram gati nde nawmi toon nde mbiɗa yaara e duuɓi nayyi tan komi cukalel par ce que nden mataw ko hitande événement tan ari Allah waɗi jinnaɓeɓe oyo woni ko Mauritanie oyo woni ko Sénégal ewa joni noon babam on saaha yiɗano mi wona Mauritanie e gati wiyata ko Mauritanie waɗi probléme o wiya kam yomi ar o itti kam ɗon
o nawi kam Côte d'Ivoire o waɗi kam e junngo mawnam gorko on woni afa baba min ko on nehimi mi salminimo Alaji Amadou Sarr toon gonɗo to hannde to Amérique mi salminimo juurimo ko on nehi kam koye mun gondunomi Côte d'Ivoire caggal mum noon ha ganduɗa jontumi nadde hoɗorde gartumi horndol ɗo naani ɗon hoɗorde caggal mum noon kadi Allah no waɗata e hoddiroji mum nde wonnoon Allah ko itta kadi watta nde Allah guimal ngal dewgal nanni kadi e affaire ɗannungal nden woni nde ɗanninmi hooram jaami leyɗele Asie jaami toon gonmi toon ko juuti e Allah waɗi kadi dañmi joom galle kadi jokkumi kadi ɗannungal jokkuɗa kadi ɗannungal caggal muɗum noon gonnuɗa toon e joom galle maɗa joom galle ma o nan Côte d'Ivoire walla omon ɗo e Sénégal ala joom galle mo ala Côte d'Ivoire ala Sénégal nde mbiya tan gorko cuballo ndeysan wona serdini min ko ganduɗa koko serdata yimɓe ko serdata hakkude ɓiɗɗo yumma serdata hakkude mawniraɗo e miñiraɗo ko ɗum woni ganduɗa ko serde min noon gorko cuballo mi duwanamomo nde Allah yurmotomo yaafoma ha nomal janna nde won noon gorko cuballo tuɗɗima leppi leydi kono leppi leydi tuɗɗa e teddungal makko ko gorko moƴƴo ɓe mayde serde noon certani ɗon ko toon min Congo sanki ɗum woni gartirmomi ɗo e Sénégal ko ɗum woni ko serde min wadde ko ɗum woni ko serndi on yo Allah yurmomo yaafomo kadi yaftomo e mayɓe julɓe kala Tidiane Sarr mbaɗa kono nde kalata haala makko nde mbaɗa kono ɓanduma ndu ne moyla seeɗa ni mata ko gorko moƴƴo wonno walla ko holɗum eyyi so tawi mi haali oɗon gorko cuballo tan e ɓerdam hecciɗam nde won noon ko gorko cuballo moƴƴo seede Allah jamaji noddine ndeysan mi haala nduɗo lewru kadi o sankino nduɗo lewru ko le 9 juillet o sankino ko gorko moƴƴo gorko karasir vraiment jiɗɗumi korsinɗumi teddini kam nawi kam kadi kala ɗo jinnomi yaade o joƴƴini kam ɗon presque nden yimɓeɓe mbiyanno ni mataw ko min woni ganduɗa sac voyage makko nde won noon o yiɗano wonde hay nokku taw mi wonani ɗon ko noon tan noon aduna ko noon tan aduna ko noon tan Tidiane to mbasen woɗɗe ɗuminde ɗon ɓallade ɗon saabu sona ɗum émission men o bonnata te kadi jiɗɗen ko welnata émission men o caggal muɗum nde gonɗa ɗo e Dakar haade ma yettade Pidde TV a janggu média walla eyyi ko noon tigui mi salmini kawam Abou Sama Diop mi juurima ɗum nde won noon foof ko kanko somi haali radio ko kanko somi yalte média ko kanko somi dañi cuusal kadi ko kanko vraiment par ce que nde gartumi ɗo nde mi jooɗimi ɗo ko juuti presque hitande mi waɗani hen activité goto mbiɗa jooɗi tan Allah waɗi noon min kawri kanko Abou mi salmini Sadio Diaw ko on tigui ganduɗa hollodiri min joni noon kanko kaw Abou o waɗi créé groupe goto joni noon o wi kam wiyami haala groupe he kalmi hen joyi ɗiɗi après o noddimi o wi kam Tidianatu ɗumnam o wi holko wona e made mbiɗa yiiɗi ganduɗa galtina ɗum bandiraɓe kotoro mbimi ko holɗum o wi mbiɗa yiiɗi gara mbaɗa radio mbimomi ala mi wawa o wi ala aɗa wawi mbimi ala mi wawa o wi ala aɗa wawi ɗum woni o fuɗɗi o nawi kam radio Toccan ko ɗon tigui puɗɗimi wadde radio seeɗa après noon o udditi Pindi o nawi kam Pindi ɗo min mbaddi wadde hen min émission premiére Pindi sa daari ko minen mbaddi ɗum an Abou Sama min Abou Sama Diop mbaddi émission yalti machallah waɗi réussir waɗi viige yimɓeɓe kadi jiiɗi joni noon min continue e wadde ɗum ɗon e ballal Allah e nelaɗo mon kadi e ballal ganduɗa Adja Sall e ballal kadi ganduɗa mawnam Aïda Fall yo Allah yurmomo yaafom e ganduɗa ɓe mbaɗa hen encouragé par ce que nden min ene tinno e am no feewi ngam yaltude wadde activité en tinno e am par ce que sunare ne mawnuno e am no feewi kono nen neɗɗo kadi ganduɗa
sahaa fof aɗa jogii wallooɓe kadi ɓe mballi kam dal Abou Samba Diop walli kam haa jaltumi situation so wonaan ɗum mbeɗa waawno jooɗaade haa jooni par ce que nden weeɓaano joom gallam won noon lelaaji rafi ko maayde peral wonno musino kam trop en fait komi min tan mun gonnduno kono noon walli kam seeɗa seeɗa haa ngiwmi ɗum ngonmi e média hee sahaa fof noon haa watti wiide kam yaltu mbaɗoya les reportage piindi sa naati piindi nder to ma taw toon fof mi woni journaliste mi woni animatrice mi ami mi waɗi fof nden kala ko winno wiya kam Tidiane waɗoy somi wi mi waawa o wiya waɗoy somi arti mi wimo kaw bel ɗum ɗo feewi o wiya kam wattan o wiyata kam feewi o wiyata ko wattan somi yeehi kadi mi ɓeydo kadi wadde mi wiya par ce que ko mbatnomi ko feewani min goru noon ha juuti mbimon kaw an ko mbanmi fof mbiya kam a wiyata kam tan laawol gotol feewi o wi par ce que mi wima feewi tan a dartoto ɗum tagi mi wiyatama feewi mbiyanmami tan ko wat beele aɗa ɓeydo wadde ko mbaɗannota ko mbima ok ɗum woni noon ha joni noon mbeɗenne e média he aɗa e média kam ɗum noon hakkude ma e Pindi TV ko noon tigi arde ha mbaɗɗa hen hande golle ɗe ngannduɗa so wiyama tan média e waɗoɓe jewte e aduna o kala Tidiane Sarr nani nder kadi hay goto wawa wasde nannudema nder aɗa jeeya e waɗoɓe hen ɓe kala saaha kadi jeeɗa kadi mbattuɗa wadde théâtre ko nannuma kadi théâtre o aɗa waɗa animation ha ɓooyi kadi jantoɗa théâtre eyyi ɗum fof tan ko ngannduɗa rugi aɗa andi neɗɗo ene satti ɗo gandata ko wonema fof par ce que aɗa yaha tan no daña ngannduɗa ko suuɗe ma taw an hoore ma kaka anda ɗum théâtre nani kam théâtre ko yero par ce que dow ari piindi o addi ɗon ɗo makko jeewo mo jour taw o waɗi casting mais arani casting o après noon min potti piindi ɗo juste mbeɗa gayni émission tan ɗum kam Tidiane mbeɗa jogema haaji fadam oy pourquoi arani casting hanki ɗin a casting to casting théâtre min mi jota théâtre oy pourtant casting ne jagguma hol rôle goto mo jimmi ya zonam mi jalni mbimi wawa oy pourquoi mbimi par ce que mi meeɗa jouer théâtre oy kana ara fof puɗɗoto casting noon ne jagguma mbiɗa yiɗi jona kam woni yummum kalista quoi mbimi o waɗi insisté noon ɗum woni o wi min mbaɗ essayé min mbaɗa essayé nden woni nanni film jeew film waɗi réussir no feewi ha kanko yero ni o wiya kam Tidiane vraiment hunde nde waɗi kam surprise kono ko hunde nde ngannduɗa nde coyninami ma ko ɗon natirmi e théâtre o hatta ha joni mbeɗa joué e hoddiro voilà ndeysan ha joni omo joué e hoddiro eɗen gandi kadi hoddiro kadi ko théâtre baɗɗo fayida mo bandiraɓe foof jeeɓata hande kadi ko omo jogui sens ko mbatton hen ko kadi yo Allah nawru ɗum yeeso kona ɗum ko Tidiane Sarr caggal nde waɗi théâtre aɗa waɗa animation ngaji radio walla watta eyyi animation ngaji radio mbiɗa waɗanno mais ari o saaha tan dartini woni ko mi waɗani mais mbiɗa waɗanno ɗum premiére mais oɗo saaha noon mi waɗani ko télé ɓe tan animatrice banggue télé o tan mbaɗani e joudi théâtre ko ɗum tan woni ko mbaɗani tan mbatta kono wona mbiɗa acci noon haalaɓe mi accani haalaɓe ha joni émission am nan toon concept am nan toon en fait kadi ngannduɗa jewtam ne pawe e nder jour uji émission ngaji mi arani jewtam ne pawe e nder radio he kono Tidiane Sarr émission goto jogui Pindi TV ko addi ɗum ko an woni sababu o walla ko mawɗo gardiɗomo wanma ƴeftude émission ngaji goɗɗi ɗen gandi hol émission ngaji puɗɗino ɗon taw ko émission ngaji baɗɗi fayida joni a arrêti ɗum ko émission goto tan mbatta joɗade invité nalankoɓe ta aɗa waɗanno kadi hirde aɗa waɗanno kadi émission goɗɗo miijiti émission no wiyeteno foof natti yiyede Tidiane Sarr nen jogoɗo addude kadi ko hesɗi pour walla émission mo gandireneɗa gadantuma ko on tan jogoɗɗa jogade Pindi TV tan walla ala rugi mi accu mi accani kadi ene dañi ko ngannduɗa ko tagui kam mi hakko kalnomi nani ko tan mbimami Pindi presque mi waɗi hen ko heewi émission ngaji kewɗi mi joue hen rôle uji kewɗi nden noon holko adduno ɗum nde won noon Haalpulaar mbi kala ko ɓeydota ko usoto nden e ko fuɗɗode nde ngannduɗa yimɓe kewani ɓayde yimɓe kewani noon jolɗe gonɗe hen ɗe min jarananno kam min ngannduɗa sukkude jolɗe ɗe presque nden ni Pindi ni ko ɗon tan ñallami kala ko so voyage ne yaahe on saaha ngannduɗa mi wasa ruttade hay gallamen mi yaha Rugi Sall ɓuuri ɓattade mi ƴetta hoteli mum mi ɓenda mi yaaha
mi ara ɗon mi taw mi fiɓani wadde hunde nde tawmi ɗon mi yeccito Rougui mi addu wutte mi waɗa yehi noon ha ɓooyi noon yimɓe ɓe heewi so tawi noon ganduɗa kadi fasiraɓe ma gaari enen jiiɗi hunde a accidanɓe hen dokkaɓe hen banggue annene keñnaɓe hen dal keñnaɓe hen pour kamɓe ɓe daña hen annene daña hen ko ɗum tagui kam woni parti ji gaccinni ganduɗa woni woɗɓeɓe kamɓene ɓe keeɓa hen place uji min mi heeɓa oga place mais min ko piindi tan daranimi kadi kala ganduɗa kene yonno piindi e yolde kadi wonde ɗon so tawi min mbiɗa wawi sukkude ɗum min mi sukkat ɗum haydara ala ko besdimi e piinde ɗon jaggunomi guila hanke hande ɗo hande kadi ɓurmi jaggude inchallah rabbi o wi ko hande o ɓuuri jaggude ko jagguno hanke heccani ko heddi noon so tawi galle yaaji tan heewat jamanu kono kadi so tawi no fuɗɗo kadi neɗɗo goto ne wawi jogade télé yimɓe ɗiɗo ne wawi jogade télé en jiiɗo télé ɗe ganduɗa ko télé mawɗe kono ko ɓurani yimɓe sappo ɓe ganduɗa kañumen mbaɗata gueɗe muɗumen foof taw noon gueɗe ɗe ne waɗi fayida kadi ne yuɓɓi ɗum noon Tidiane Sarr caggal ne mbatta jewte maɗe a meeɗa dañde caɗele e heddiyankoɓe ma fansuji ma wonɓe caggal leydi est ce que haɓe jiito ko mbatta ko saabu saaha neɗɗo aɗa wawi sikkude ko mbatta ko ne moƴƴi wode nodduɓe ma ƴattuma mbima oɗo émission moƴƴani a meeɗi dañde ɗum walla a meeɗa dañde ɗum eyyi Rougui aɗa andi neɗɗo kam ganduɗa ko Mouhamadou Rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam dañani ko wona neɗɗo foof ganduɗa wawi dañde ɗum quoi neɗɗo sa waɗi hunde tan dañan yaajuɓe ma belto 100%, daña kadi ɓe jaadani ko mbaɗata ko kono alhamdulillahi rabbil alamina mbiɗa yetti Allah no feewi ko ɓammi wadde émission faade hannde ko mi meeɗani lirde commentaire am mi tawa toon ko boni malla mi tawa toon ƴattoje malla mi tawa toon haala ko ganduɗa ka rewani lawol hay sinno ne woodi wiyani yimɓeɓe foof ne belɗa kono kam taw haalde gonga ɓe kollirani kam jiimi ɓe kollanima ɗum mi mbiyatma tan ko jokku golle émission ma ni feewi mi mbiyatama waɗirni wattirni ɓe gonca saaha kadi ɓe mbaɗa émeji saaha ɓe mbaɗa partagé si ɗum kadi luppata hen par ce que ko wayno ganduɗa fantijam ɗi ganduɗa ɓurɗi ɓadade kam par ce que min mawniraɓam foof ko fansijam machallah ganduɗa so daari ne mbiya kam tejanti hande jonde ma nde ko ni manki hen malla ko ni manki hen malla maquillage ma o hande maquillage o ustu ɗum woni dañi hen wiyaɓe noon ɓen noon ko jiiɗi tan ko hunde nde so yalti yo garɗo ha ɓuura no garɗiran noon ɗum taga mbiya kam fewnirɗani malla fewnirɗani ɗum kadi nani hen ɓen wiyoɓe mo fewnirni est ce que sahaɓe nelduma wutta seeɗa walla ceeni yon seeɗa mawniraɓe ma weeɗe télé ne muusi ay min haɗi kam yaltinami mbe mi yaltata min haɗi kam yaltude ayi to gonmi ɗo ɓandu yeeru man mi ala hay wutte onon noon subaka foof oɗon ñanto est ce que wiyoɓe noon ɓe saaha haɓe nelduma wutteji eyyi Rougui ɓe neltitani kamɓe foof mais kam ne woodi kam waɓɓe hen kam haysino ko seeɗa kamɓe foof ɓe neltitani mais ene woodi kam neldoɓe saaha jawonga ceeni yon mi wawa limtude somi limti tan kadi ne wawi wode hen ɓe gaccumi taw ko mennoɓe wadde kono han machallah machallah yawani wadde émission Tidiane Sarr kala saaha ne waɗa émission ngaji nalankoɓe mbatta e woɗɓe kadi ɓe gueɓitta ala mo meeɗa tan évide tan tinɗa tigui tigui a waɗi ɗum invité beltiɗa walla ɗum a suusa haalde ɗum e télé mbaɗa neɗɗo invité tan o ganduɗa ka kutiɗo ɗum mbaɗa oɗo invité tan ganduɗa ka beltiɗo holon ala ko jalta ala Rougui ay nde wonnoon min no kemi wiide ni tan mbimi min artisaji ɗi foof ko sehlabam nde wonnoon noddude tiiɗani tiiɗi ko nodda neɗɗo notoma sa noddi bande ari ha nottima tan vraiment émission ha kom hayso mi yi hen ko metti kam o weeli ham hen ko ne heewi ɗum tagui mi fawaltat ɗo metti ɗo mi wawa yiide ko metti ko vraiment min émission ngaji am foof ne beelimi taw ko haalde gonga nde wonnoon ko mbaɗanmi ko woni pinal hanke hande ko hunde ganduɗa mahinde am ko hunde kadi sellude am par ce que haysa ƴeewi début émission pinal hanke hande ko ka Abou o darno mbami hen tan o wi Tidiane vraiment émission pinal hanke hande mbeɗa andi tigui woni koye ƴiƴam maɗa ɗum tagui min mbeɗa welte affaire aro eyyi kono Tidiane neɗɗo foof ne jogui mo waɗata invité tan beltoɗa hen holmo meeɗa wadde invité tan ha tinɗa ñande hen beltiɗa aɗa andi oɗo no wiyete kadi oɗo Ablaye Sarr so waɗi neɗɗo invité
so ɗum ni dede bammal on omo weltono ɗum eyyi an holmo meeɗa évide tan tinɗa hoore ma mbaɗa sentir tan weltiɗa walla ɗum a ñamloto ɗum no Rougui accam tan mi ñamlo sisa hay sono woodi accam tan mi ñamlo par ce que vraiment min arti saɗi fof ko sehlama kamɓe fof mbiɗa weltonoɓe dal kamɓe faɗa weltonoɓe saaha kadi émission ngaji ma jiyeɗa kadi gommoɗa gama kadi ko waɗata ɗum tan gummoɗa aɗa jooɗi e siège ma aɗa waɗi croisé les bras ma saaha ƴetta koyngal ma fawa mbayano Mariame Faye Sall ni tan gummoɗa kadi tan gona e amde ko waddata ɗum e Tidiane eyyi ɗum foof ko weltade laabi ɗiɗi goho mo joddimi o ko waɗata ko ne welimi ɗiɗi mbiɗa yiiɗi weltinde ganduɗa hucciɓe ɓe am ne darami ɓe ɗum tagui ne jarane kam hunde foof mi waɗa ko mbami mi waɗa komi wawa gambiri mi wawa kono hen saahaji mi eto mi ama nden saaha so mi arti galle ga noon émission yalti ɓe nodda téléphone ngaji mbiya Tidiane hande min jingamin wawi ɓe jala ɓe gona yebde mbaɗa kam en direct mbiya min daarima aɗa ama joni noon min waɗi saaha fof somi yiiɗi jalludeɓe malla mi yiiɗi ɓe belto ha ɓuura koɓe beltoto ko nanna hen gamiri seeɗa eyyi ko ɗum ɗon wadde ko noon tigui haade ko jiiloten ko welata bandiraɓe kadi ko kamɓe jeeyi Pindi TV ko weeliɓe ko tan ko ɗum woni ko watte so tawi natti weldeɓe tan en gaccat jeehen ƴeewen goɗɗum ko mbaɗɗen kono haade ɗum ne weelaɓe tan ko hen kucceten ha joni Tidiane Sarr ɗo koɗɗa koye Kër Massar wona eyyi ɗo ko Mbaw ɗo ko Mbaw wiyete eyyi cité Adja Maram aɗa min kam haydara komin yimɓeɓe yeehi kono jiiloyo gande min jaami ko mbaɗoɗanuyo haydarmewɗa e wuuro ngo eyyi wadde ɗo kodduɗa ɗo ko e galle ma e famille ma walla hol noon eyyi ɗo tigui konmi ɗo ko koddumi ɗo koye sukabam e galle he kadi mbeɗa yetta Allah mbeɗa yetta joom galle o woni Dramé mbeɗa yetta kadi jeewa makko woni Dieynaba Silla woni mo gottoɗen joni o ko debbo moƴƴo caggal nde gummimi ganduɗa fof to haari Allah garmi ɗo ko kamɓe bismi kam ɗo e leegal he kamɓe keñni kam ɗo e leegal he vraiment hay hunde wotere mettani kam ɗo hay sinno mi yiiɗi yaltude ɗo yaade nokku goɗɗo sukaɓe mum ko paposo ɓe yi sukaɓe ɗiɗi ndewon gondumi ɗo kono ɓe keddo ɗo sans probléme vraiment noon mbiɗa yettaɓe no fewi kamɓe ko suhlanam ɗiɗon tan gondumi ɗo e galle hen voilà wadde wajiɓe ɓe puggani to ala ko jalata ɗum mbiɗa cukalon ma tan gonduɗa wajiɓe ɓe puggani to abu joomi yiilo tata belɗi Rougui eɗen ɗo jotta eɗen cabba e Allah tan eɗen cabba e Allah ko an riddata walla kamɓe goni ɓe garani non Allah hoddirani to Allah hoddira hay hunde hen waɗani mi wiyata ɓe garani kadi mi riddani ko Allah hoddirani taw tan ma joguino mawnam goto kala foof garnoɗo ne ƴama o riddat ɗum omo ridda ha ɓooyi tan o nattiide hay goto ara o watti wiide so yi oto ne wirti tan wiye sukama makko ƴewne kam taw oɗo oto fayiyam fayi wiye oto ara nema o wonti ɗon ha hankkadi o naywi o ala gorko rewɗo hadde ɗum hebdema ok saabu riddude tan aɗa ridda ƴeew hay soko babiraguel ma guel takkuɗa e sara ma ɗum ɓuuri gongol somin gari ɗo taw babiraguel guel de takki e sara d' accord ok ɗande battata émission goɗɗo salah jaaɓi ma wod mo tawɗa inchallah ɓuuri tan takkodirde e Dieynaba tan hankkadi tanne dose Dieynaba neni cuuruji belɗi ɗi wiyata ko kañum goto oy kanko haaldi hande oy cuura ɗum ɗo wona cuura e célibataire ɗum kadi waɗa ko yoti kadi ko gonga eyyi ɗum noon caggal nde jebɗen émission meɗen walla gonɗen yebde émission men émission Pindi TV taw noon ko émission men artoten fottuno koye Tidiane Sarr debbo mo horndelde on nani ko fuɗɗi haalde ko kadi kala e saaha omo weltane no feewi auditeur uji makko e auditrice uji makko fof ne beltanimo sabu ko gollal makko waɗi noon kadi ko darde makko e Pindi TV waɗi noon kadi jamma e ñalawma subaka e kikiɗe to hoɗi ɗo no wayi woɗɗude ni eɗen gandi enen ne garten ɗo ni so Allah ko caɗele mawɗe dañƴen kono meeɗa tardude hay saaha goto ɗum noon ñaganademo Allah tan nde Allah jurnata balɗe makko moƴƴina battane makko kadi Allah ɓeyda carriére o ha juuta kadi onon hettiyankoɓe ɓe kala e saaha neɗɗo no foti waade foof e commentaire uji e aimeji ko hen kalanton ɗum beele ɓeyda ko waɗata ko ɓeyde émission ngaji goɗɗi walla taw wonirat noon tan oɗo émission kadi ko jiiɗon hen ko fewnitake on fof oɗon mbawi winde ɗum e commentaire uji ɗi min mbasa wadde ɗum hen saabu min darta tan koko weeli on ɗum noon Tidiane Sarr so tawi en jooɗima ɗo en gottima en mbaɗino aada fulɓe mbaɗatno ni eɗen gandi noon ɗeɗo balɗe actualité men ko politique
Tidiane Sarr wuro ngo ken ɓesɓe ka ɓesɗo komi ɓesɗo sukaɓe hannde hay goto nananta jinnaɗo mum so tawi a jooɗima ha yi sukaɓe nananta jinnaɓe mumen ha wonti caɗele hannde a suusa haalde ɓiye yo jooɗo han kadi a suusa yaade hay nokku hay galle kodinma a suusa yaade saɗa yaha nokku ni kadi a suusa haɓude hay ceen on aduna so tawi en jettima hen on aduna ko mbadirɗa yimɓeɓe haade an ka baji an kote soɓe keɗimama haɓe jaɓatma eyyi ko noon tigui rigui namdal namɗal ngal ne waɗi fayida nde wonon ko goƴema ko goƴam ko goƴa kadi kala ɓesɗo ko goƴa muɗum nde wonon ne hulɓini ko hulɓini ko kadi en ganda ko holton ganduɗa faya sukaɓe ɓe yoɓe nanan tan ganduɗa jinnaɓe mabɓe par ce que so tawi yumma wima ya jooɗo malla bamima wima ya jooɗo tan firti kono renma par ce que ɗe gonɗen ɗo en ganda holto faya politique o so tawi a waɗi feere ha politique naworima gañima hen malla a maayi hen andu ganduɗa ka yeehe Allah juuɗo ɓole ɗum noon neɗɗo kala ɗo woni yo artir haqqille mum kadi min mbiyami ko politique wona haare liggortake ɓernde liggorte ko haqqille goto kala aɗa wawi yidde mo jiɗɗa kartal ma ko ande accu ha ñande woote mbaɗana kala mo jiɗanɗa o dokka ɗum no yimɓe gartir haqqillaji mumen tan kadi ndentodira ganda kadi ɗum ɗo ko hendu koko ɓennata ma goɗɗum ar kono no mbiɗa ni ko noon tigui ko hendu koko ɓennata te kadi eɗen gandi politique lurduɓe hannde fof ne mbawi kadi hawridde janggo kala lurduɓe hannde janggo ne mbawi hawridde ɗum noon kono en mbaɗa hen fof mbaɗen hen saabu Allah o mbaɗen hen kadi e teddungal ngal sowona ɗum so ɗum kadi ɓenni Tidiane Sarr hol projet ji ma aɗa anniyi jaaha caggal leydi mbaɗa toon émission ngaji walla an woni mo yiiɗa walla fansuji maɗi woni ɓe noddanima toon rugui tigui min anniyam ko jokkude meccal ngal gommi ngal gati mbiɗa yiɗi ngal taw haalde gonga mbiɗa yiɗi ngal e ñaganade Allah moƴƴere tan mbi ñaguno koyamen kadi Allah moƴƴere mbi ñaguno enen foof Allah moƴƴere nde Allah ɓeydata télé ɗe ha ɓuurata ɗo gonɗen ɗo mbaɗen kala ko jiɗɗen wadde taw kala ɗo ganduɗa daariɗen ñaguiɗen vision eɗen mbawi hebde pour mbawen par ce que hannde eɗen jogui ganduɗa fansiji men caggal leydi ne mbayno leydi kala ɗo jaaɗa woni Asie woni Amérique woni Europe partout Pindi TV ne daare toon to daarɗen to jaaɗen foof kadi eɗen gandi fina tawa o nan toon fuutankagal ngal nan toon ko mbaɗeten ko bandiraɓe ne jiiɗi mbiɗa jogui projet ji yaltude ngana e anniyam koye koyɗe muɗum wona inchallah kadi so Allah jaaɓi men mbaɗɗum inchallah ɗum noon heeɓiyankoɓe Pindi TV taw noon ko émission men émission arporten so Allah lamɗo jaaɓi ko mbiɗen ko tan gabbittoɗen e ko welataɓe ko so Allah jaaɓi kadi inchallah juulama so Allah jaaɓi min jii kadi jewte taw ko jewte kese boon taw ɓooyata so Allah lamɗo jaaɓi mbasa wujjude jewtam ɗeɗe tijaɗen ko mbaɗen ɗo hoto wuccude nanga projet mo jogoɗa wadde noon seɗen jaada Amérique kam mi anda hol garatoɗo toon France kadi ren hoore maɗe dutan jaden waɗeɗen jaadata makko sallah lamɗo jaɓi inchallah ɗum noon Allah jarama on jarama kadi en calmini Dieynaba eɗen gandi kadi ko debbo moƴƴo wallahi kadi wona joni tawɗen mo ɗo so tawi a dañi koddiɗo moƴƴo way kono mo jiiɗuɗa yumma e baba kadi ɓe mbi so tawi a dañi bone ma hoto Allah yawno ko koddiɗo ma adoto e koko noon faɗani ha dañɗa bono fadata ko nde dañɗa jaam foof omone meɗen fijirde e jaleɗe jamma ñalama so tekkikiɗum noon Allah jarama o jarama kadi o weltanama no fewi no fewi no fewi en beltima enen e technicien men Diobo Oumar Sow kadi waɗani en ɗum ɗo baɗɗo fayida vidéo ji baɗɗi fayida kadi moɓe jeeɓoy sallahu lamɗo jaaɓi inchallah ɗum noon Tidiane Sarr holno mbayi rugui joni Allah jarama a jarama mi weltima no fewi garagal ma ɗo henne émission men émission arporten ko mbaɗata ko ne waɗi fayida no fewi ñande mi yi aɗa yeehi hedde gawlo men gawlo jontaɗo gawlo VIP woni nafi machallah kadi ko mbaɗata ko ɗon jagguɗon ha tiiɗi aɗa walli no fewi aɗa walli nder aɗa walli boowal aɗa jaggi hen han hannirta ni ɗum noon mi weltanimama Seydi Sall mi weltima ɗo kadi e garal ma mi weltanima kadi bandiraɓe ɓe tawɗa ɗo ɓe Dieynaba Sylla ndeysan sehilam kadi ko ɓinenam mo ganduɗa mo tawduɗa ham ɗo vraiment mi weltima no fewi joddade e makko ɗo Allah jarama yeeɓo Pindi TV mi salmini on mi juurima on mon e mon kala indi mon e yettode muɗum merci beaucoup on jarama aɗon Tidiane ko jinnomi mbaynoroɗa Tidiane Sarr haysoko jimol tan gotol tan fuutankagal tan so neɗɗo weltima tan hol jimol yimat tan mbaɗana e ɗum tan gudden Pindi TV yeɓen ɗum tan jinmi daram nde welani hayso welani min ɓurma wasa mettude min ɓurma mettudani waɗ ɗum tan e jaɓanma joni an jiɗɗa ko yimɓeɓe jalami quoi jimmi tan jimol tan gadantengol taw ko
fulɓe ne belto hen jimami jaɓa fuɗɗo fuɗɗo joni noon kono mbadda mi wujja jimol ɓuure labbo wele on ko labba men eyyi waɗ ɗum kanko wiyanno dillayere jolalelio dillayere haw mi woni jolelio ndeysan dillayere holi jaɓo jaɓanno ko hule bololo finiya Muhammadu ɓe coodiniwe joom lewre ari diwɓe ndiwɗe bondi coye caɓore darama ɗum noon Allah jarama on jarama en kooti sallaw lamɗo jaami Allah jarama Pire TV arno ɗo e galle Tidiane Sarr ciao Allah jarama en jarama pulla fota pulla ummodo Sénégal fulɓe ndendinen pulla ummodo fuɗa Mauritanie ndentinen arpotten KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustanoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma